السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بندراب سهلا بجنجي ينكوب انغرتي كدي اجوكو دي سيمور من فاتحة دي اكو ما هنغن وران ديما ها حقل ما بيدو ياو دي فام دي كو جنجتي اكو بسم الله كدي انغرين بدين ها دي جود دي ها بورتا ay edo karfeje janguna den edo karfeje sapoji har fere nani edo tan jangun den ay do ko ba jordo woni do do sinara woni do do ko mimara woni do do ko alif lam woni do yenne do ko hesa giri woni do yenne do en ko ara woni do yenne ha tong woni do nun ra ko woni do yana woni do kef no de del woni do aina bari de picchudo woni do kef woni do wo woni do aita jodo woni do de do karfeje sappo e joyi kanje bindirda bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ar rahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ديدو كارف سبوجي ميديدو اي ناني باناني اي دو ولي با سيجي ميمرك الف لام لام نن ها صغير نن الف لام ارا هاتون ميم الف جويد نون ر الف لام ارا هاتون اي جبريانن ميمرك دوم دويته بسم الله الرحمن الرحيم روين الف لام ها تشود ميم ديل ديل لام لام ها سقير ارا باجور الف لام اين دليل نني الف جويد لام ميم جبريا نونرك اي كادي روان ولي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كريهن الرحمن الرحيم اتيدو الف لام ارا هاتون اي ميم الف جويد نون ر الف لام ارا هاتون اي جبريا جبريا ميم ر نوين دوم دو هنا نندي اي
ɗum ɗo henne nandi ay ɗum ɗo nandi dawto ko bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ko woni hen arrahmanir rahim ay gaddo hen ɗum ɗo henne ميم لام كيف جبريا ووتج دون جبريا ووتج ميم رك من أليف لام ديل جبريا نون رك دوني ملك يوم الدين دو كيب دا كيف دو كيب دا كيف دو كيب دا وسجو ايدي أليف جبريانن دو كو أليف o wiya tajjo oto ko alif ko jowiɗo oɗa ko alif o ɗo kadi kef artiyey ay juburna woni juburna nani o juburna kanko woni nunra ko a faami ay juburu ba ay de juburu ba nen ay juburu ba wo arti alif arti juburu ya arti alif tajjo arti ay kef arti ay جبرنا أرتي ونون راكو أي سيني دي أرتي أي أودو بي دي هن جبرتا أودو أين دليل أرتي جبريا أرتي نون راك أرتي وأن كبدا ملك يوم الدين هادو أي دو ko ɗo keɓɗa maliki yawmi ddin ɗo keɓɗa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ay iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ay de ɗeɗo karfe sappo e joyi ko ɗo ɗe kaari hono baajorɗo oɗo bajorɗo o oɗo bajorɗo oɗo bajorɗo oɗo sinara mimara alif lamara hewsaqiru ara ha tungu piccuɗo numara yanara del aina baali piccuɗo kef wo tajor ɗeɗo karfay sappo e joyi bindi bindi woni ɗon ndi ɗum woni bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ay ɗeɗo karfeje sappo e joyi bindi kaɗo haala bindi ka ɗo haala ndeka ala ko woni ɗo ka janngani te ɗo tan sappoji har feere lowino ɗo yaawi ndeka sa janngi fatiya tan anndu abajadanamo janngunoɗa o ko ɗo anndete a waawi walla a waawa ko ɗo anndete a waawi walla a waawani hanso ceerno warani
a janginama gotel gotel ari hado ade winde arunki jangude ene winde arunki jangude koyma wona bindul kotoma wona te bindul ay alhamdulillahi bil alamin alhamdulillahi bil alamin kadi ngaren kaden do hade judde ha burta de wonno ko jangete ko oto henyo hen yaar yeto jam jam ay seeda mo jawata do o do ma seeda mo janguda do so diggi andu ko buri heewde e gandal a hebi qur'ana o do hales kar faaji tan bindi dum wala goddum wadde hoto henyo hoto hip yaaru jam jam yettu kuyol ma e dikma ngawa kadi mbajira janga digga yo Allah wal yo Allah no yo Allah den ko musiddo mon gida mo sabu Allah yaayali ko Senegal alhamdulillah bil alamin on jaramu salam.